Yamde jeetati silmaji capanɗe tati Dakar lamorde Sénégal ko jamɗe ɗiɗi pawi en to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. Hayya caɗele goote to banggue lamantiri ngala e nder leydi Sénégal sowtiɗi kongi ko Ousmane Sonko hanke ñalawma ɗimmo congrès fedde dawro Pastef ɗo e Dakar hoore jagorɗo kiɗɗo leydi ndi e nder yewtere nde waɗi o arti e toɓɓe kewɗe tawi ko caabide luural hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye ma en keɗo kongi makko RD Congo Hadji Abdoulaye Habib goto e ardiɓe dental Union européenne waɗi jillu e alet hanki toon to Ituri e diwal Buña fadarde ko wallude leydi ndi e haabade rafi Ebola caabiɗo toon mayde yimɓe hewɓe Union européenne nawi toon balle cafaje e gollorɗe safroɓe ma en kal kadi e RD Congo kono ɗo koye fannu coftal ɓalli caggal nde ɓe mbayri tawtorede e no wayno e folotiro lato windereyankewo ballon hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeɗɗi e nayyi e ngol ɗo RDC yadude hen e Chancel Mbemba e wondi mum garti e ngoɗo fijo windereyankewo ma en gartu e oɗo kippumo RDC. On calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji en puɗɗoran ɗiɗo kongi hay caɗele goote to banggue lamantiri ngala e nder leydi Sénégal ka haala ko haala Ousmane Sonko hoorejo landa Pastef o sowtidi kongi koye meeting moɓe mbaɗi hanki toon to dingral Dakar Arena gongal to Diamniadio yaltirde Dakar e yeeso wondi makko Ousmane Sonko arti e ngakkere nawdiral gongal hakkude makko e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o ñiŋi no feewi ɓe o inniri wurɓe fitinaji wonɓe wadde kay kala beele caɗele ina ndeɗɗo hakkude makko e leydi ndi kono kadi hakkude makko e calɗi leydi ndi keɗɗen kongi makko. ba bëgg a wax sénégalais yi nit ñi nga xam ne ñooy les marchands des crises. jinmi tan ko andinde Sénégal naaɓe e kuuɓal wonde ala yiɗɓe caɗele mbaɗa e leydi ndi so wona ɓe fawɓe gurdam mumen e fitina ɓe yahoɓe to lamorgo leydi ndi gam rokkede enveloppe kalis ko kamɓe jiɗi hollude Sénégal naaɓe wonde caɗele nane e calɗi lamanteri leydi ndi kono caɗele ngalaɗo certugol jiyanɗe hakkude hoorejo suudu sarɗeji e hoorejo leydi yamo to heewi kono ɗum meeɗa addude haala ɓiɓɓe Sénégal cuɓɓima resdude laamu ngu neɗɗo goto suudu sarɗeji ndi neɗɗo goɗɗo walla kippu goɗɗo dosgal leydi ndi kadi andini goto e mabɓe foof holko woni fodde mum e holko lawol hokki ɗum nde hono ɗum watno to leydi France beele ɗum waɗi yimɓe wiide ko caɗele ko gonga ngakkere nanodiral ina woodi kono hay hunde ɗum bonnanani lamanteri leydi ndi hay caɗele gote ngala ɗo benn problème amul ci réew to Mali ngam haɓade kuliyankago e nder leydi ndi hooreɓe laamu fadde ngu ɓayni pellital gila ñande alarbare faltinde e nder maggal ɓe cuɓima won e laddeji ɗi ɓesgol ɗi kaɗa yettade ɗin laddeji ko ɗum koɓe leydi ndi tan mbawi yettade majji ngal pellital ina toɗɗi fodde laddeli capanɗe nayyi e nder wertago leydi ndi tawi ko cikkitaɗi ina mbawi somde kuliyankoɓe e kala civil tawaɗo e majji ina wawi hebde fellande immorade e konu leydi ndi e biyol ngal pellital